Assalamu alaikum bandiraabe hettiyankoo be yebiyankoo be yaawo Pindi TV bisimilla mon e robindu jaayndele modon weltaare min dañe huccide mon oodo subaka alti talata hande ko wi don tan yo Allah wadanen jam goto fo salminaama e inde ko non manama e jettode seren be men dijitaaka he lawol gotol salminaama njuraama berta juude nyaaga duwa yuppay senegalee aduno fof haawdo mboro sawo hollude en caggal dum non on di hande mi yiti abanam gorko Amadou Musa an onon ne on jiti ko weltare tan dañmi hen kono non e der dum ko tan weltanade e jarnude Musa Nia Almudu Amadou Musa mo ganduda adari modo dande bande fayde cagal de ganda Amadou Musa alano do dum don non ko jarnude mo ne fi e hollide tan liggey galle wo fo ko gotum so odo ala do tan ma goddo waawu darade e der don yolnde Amadou Musa a yewna non ko min buri debbo pullo mi salminima mi salminti mama no fewi c'est que la sawi mi yiti bonam gorko tan ci kan ko mi majjuno a majji donc mi majjani an adan to gondomi mi addo gam tigi non ko yewende nganda gonduno dum no fewi yewende plateau ku ci dema kono kadi yewende meden e bandirab men sihlab men be ganda ko saboto ben kala subaka wonbe e der kame cagal li di senegal kono kadi no bidani jarnude tokar bab kanko wiyata Almudu Amadou Musa kono ala joni ko cierno pama dum kam men sa tini joni o wonti cierno e do meden dum non sikela ko jarnude mo no feedo bidani golle de kadi ko golle dendadi kadi Pindi TV ko dum woni ha joni dole de so tawi o yihi wala o do wodi ko jagi goddo ara ina wayno lomto don fof kadi yubba rewal lawol wadde ko jarudem kanko Musa Nyang golle mako mantinide de waddo hen kono kadi rewno dobe ko en Musa Bari en be ganda ande wi do hen badi golle mantinide no feewi kono kadi e jarudem ma ane hore maade golle ma tiddi mashallah an foy wonde debbo ka debbo jamdi mashallah don tigi Amadou Musa ko buri tenktude hande hande sata ina jiya ko buri tenktude e robino jaydeji meden e wodo subaka hande no wayne ko tobbi didi e ko yubiti al hay dalle de dewani e lawol ko wite immigration clandestine kanyum kadi ha joni woni artuddo kono kadi ne tawe hen gede dawrugol hani e cioftal men non tigi wadde uddita hande damal ko jaynde liberation kono tigi kongol ngol be kiwi hutrade Barça wala Barça be koliti wonde di Caroline ka ganda ina jolno hono danno tobe dalle de dewane lawol tayi ko be Senegal nabe kono kadi e bibbe gambinabe kanyum en de lana mabbe ne wayno hubbi e der ngondor mayo do wadani he seda ngondor mayo witengo Caver manam di leni ganda di ko do waddani tigi Dakar no feebe koliti wonde non ka ndon lana so en tumnime ko ngudi kolado kubal lamu ngu hono moy sar o liti wonde de lana mabbe ka ko motoro e hore mudum ne wayno hubbi fetti lew lewti jenga be koliti wonde non hewbe non e jolnobe ka ndon lana de o do sa handi ne wayno be cumi tigi kono kadi be koliti wonde won maybe hen kono kadi wadi dabbe be koliti wonde non e ben don ni holitama wonde won sukabe tato wonnobe on don embarcation woni sukabe ganda be ko sukabe e mbas a caggal liberation ko jaynde las rewi hen goto e be ganda be ko dana jo ko yittinobe den laade danle de dewani e lawol ina suuti ko ngude den dedo jaynde las quotidien ne way non ko ngudde ganda didi ko deñoji walla mbien ha joni ko nyilkoji bandu no feewi hani moñe dum be koliti wonde non o wite ko Cheikh Ahmed Tidiane Sharif Jey o holiti wonde di kambe de be jolno e laana mabbe ka ne wayno ko bato won laana moko kanyum tigi firi laana mabbe ka e won tuma non hewbe e ben don wonnobe kando laana kawri hen Ella Diallo so wona tato ala kay dabbe e dun don yo leru e wite makko ko ganda ko Cheikh Ahmed Tidiane Sharif Jey daddo e dun don yo leru goddum ko tayte e der nden jaynde ala un goddo ne wayno de ko alhali dawrugol be koliti wonde ko ciergal ngal ganda hande ina kay damina e der lande pur Issa Sall koliti wonde holita monde maw kay darnu parti makko kessa kono tande badi be makko koliti wonde so darni kando lande o burata kay ligondirde koy mouvement so presidentiel woni tan lamu lidi men Senegal jaynde enquête koloski nden don jaynde arti tigi e dawrugol ngol e badi kubal be koliti wonde de o sa hande ko casting kesso kono kadi e peje horejo Macky Sall jiyade de do dumunaji kala be koliti wonde non ina wayna haaju ne kudni bere mawde kam e fundu ya e fanno kono tan de be koliti wonde e gandal makko kono kadi e mbako makko to bangi dawrugol habro dirimo jeni kono ne kadi be ngarti ha joni e ko yuti ha joni e be o fotata tay non ko habdi be bo hanki ngam ngolido e makko be koliti wonde non woni yimbe ganda kay cuuti en ko ngutta e hakkilay munen ko ko mawni to bangi dawrugol o do wite ko Jean Louis Correa mo ganda ko analyste politique woni ti wonde non ina wayna
tande hono cubogol Idrissa Seck gollodaade hoore Macky Sall wana hay hunde so wana cubogol politique woni dawrugol professeur Moussa Diaw on kadi ko fanyanke to bangi dawrugol o holiti wonde de hoore Macky Sall o sa hande nana tan udi tan hoore mudum ko yewite bangi hono mandat tabo ko yewite troisième mandat gayne futur media l'observateur nden donne arti ha joni e dawrugol kon tande koy fannu goddo ton to conseil économique social et environnemental idi be koliti wonde de kanyum tan o sa hande woni e linkidde gede mimiture gonodo ton horejo gundon wala mbien on don galle be koliti wonde non kanko leader woni gardido landa réunion en wentande on ne diton hono mission mo ganda kay ko wobe ha joni sunnade kono kadi e jurtade ko wite mission de vérification ngam kay jewde mbele gedde kala ina jubbi ton to caisse wala mbien conseil économique social et environnemental e wonto non kanko o interesse o hono Aminata Touré o suti ko ngodi holiti wonde de Idrissa Seck ina wayan tan uddi kala dame de ganda kay hande ko yimbe do ponno do yaltirde to ko wayan ton to CSE kono kadi to DAF e ton to DRS din ko ngodi jaje tawe e hello tete de jani witende l'observateur kono dum be koliti wonde non hono ngoldo puygol wala mbien ngoldo linchitgol hakkude be do didi wonnobe horebe jagor ina holirtan de ina wayno wasde be famondirde lural mawgal gongal hakkude mabbe Jende quotidien le quotidien den donne article ko e fannu goddo ko jogogal leedi men Senegal jogi to bangi mboros covid 19 hakay leedi ndi dada e on don rafi be koliti wonde non ko dum succès mo ganda kay ala kirol manam tan ko succès sans frontières no be bindiri e titre mabbe o do subaka hande be koliti wonde non ko ambassadeurji woni jodi nebe leedi Allemagne leedi France e dowlaaji Grande Bretagne kanyum tan o sa hande pobani kono kadi ngamani leedi men Senegal tagal ndebe mbadi gede mantinide hakay be diwti o do mboros covid 19 rayon tuma hauri koy odo galle biter institut pasteur kanyam kay o sa handi ne bayini ko yuti ko e ko wite test rapide mo ganda ina wawa kay ha joni testure neddo e der hojomaji sappo tawi andama mbele o mo somi on boros wala ala jende le soleil ko addi den donni arti koye odo keso mo ganda ko cubado tay non ko ambassadeur keso jogodo jornade leedi chine do e leedi men senegal o wite ko huayo han so tawi kay en kali inde makko na hanirtani dum don non ko ngoni makko di suudi holti wonde de holto leedi makko kay holto leede didde pay yodo sa hande ko tobbe tati ganda de ko jowadi firti ko halaka ina jokiti e hello sappo e go nangi sappo e didi e der jani wite den le soleil ko na dum warti ha joni e gosondiral to bangi en jeegu hakkunde do la Chine e dunde Afrique e mbadi kubal ko tolni noné ko prédji woni ujnere e sappo wala mbien hono 1015 milliards pour les témède jetté nogas e jetté piccal joyi milliards ko prédji CFA woni kay ko be ngosondiri kambe hono leedi Chine e dunde Afrique ko nadum ko non be ngarti kada ha joni ko be kibi waddi do e der leedel de ko tolni ujunaaje jegom kilomètre to bangi labi be pewni dum kambe Chine nabe kono kadi ko tolni ujunaaje jegom kilomètre to bangi hono labi laade jordé woni ko badi kono kadi e pomuji en nogas kon e chapande jetati central electrique to bangi kubam kono kadi e temedere e chapande jeedidi tay ko école e temedere chapande tati hôpitaux woni chafirdi e chapande nayi joy estate ko tolni e teme e ujunaji e nayi e wala mbien ha joni 210000 médecins tay ko chinoisji kanyum en kay ha joni kebi arde do e dunde afrique kono kadi be kebi jewtade ko tolni e temedidi e nogas million tawi non ko wondonobe e rafi cellal balli mumen Vox Populi Kobi nden donne ari ko e dawrugol ko candidat tonto présidence de la Confédération Africaine de Football woni CAF dum don non ko maître Augustin Senghor tingtindo wala mbien bayindo tigi ha joni candidature mudum hanki tonto siège Fédération Sénégalaise de Football gondo do e Dakar be kuliti wonde non tagal tan de déposer on don candidat ko tolni sapo e joy leedi o sa hande heedi tagal mako ngam tigi walu dema haw ara e gardigo CAF élection on wonata ko nogas go lewru mars ko nadum ko o liti wonde de candidature mako de kanko mo ganda ko maître Augustin Senghor je sababu o mo jogi hen pellitte e mbaw ko mudum ko ballal horejo Macky Sall ngam kay ha joni walu demo haw ara e gardigu on don no gundon gomu wi tengo CAF Confédération Africaine de Football jayne cioftel balli stade uddata dam ko non tigi den non jayne ari ko ekip ngendi jombo leedi men Senegal kambe de gardi to bangi classement FIFA do e dunde Afrique kono kadi kambe goni leedi adindi wadde qualifié tonto Coupe d'Afrique des Nations de Football kando wadde tonto Cameroun kona dum ko non be kuliti wonde mbele dum do en yona yeru leedi men Senegal wona leedi kay jogondi jogade holar e tudde andi non ko beeli kandi wadde ton to leedi Cameroon jabtuji mbadi hen am ganda ko Lamine Dieng kuliti wonde de yimbe be kala ina poti ha joni da hono dartinde miijoji yoga e bari non kona dum ko non bitedo hono Ferdinand Koli kuliti wonde yo yimbe ngusu ko koydata ko o mbaw gollare no hanirtini kona dum
Cheikh Sidi Ba kamne ko analyste to bangi football holiti wande Senegal oro saha saha mo kalteno ina wayno be mba wadde maîtriser to bangi jeu mabbe manam tan be mba mardi ko yiti ko e football mabbe hono no yidirani kuna dum be ngarti e 24 match kono kadi e 24 victoire e niluji 4 0 défaite mo ganda ko bilan bo Aliou Cissé to bangi ha joni éliminatoire be bi non ko Aliou Cissé tan kam tigi woni champion to bangi éliminatoire kan e mondial dum don non be koliti wande o meda tigi fiyede hen kuna dum ina tawé hen mondial 2022 tonto diwan am sud woni amérique bangé wargo be kolti wonde non odo 4ème journée ko 4ème journée gouldo djew foti wonde hakkundi uruguay et brésil ko choc mawdo kono kadi cavani kanyum tan ma hi wondire be ganda be kay ko be wonduno tonto paris saint germain woni o ganda ko thiago silva kam e marquinhos aissat ne wayno ko dum do wonno ko tongunde ne kelle gadane odo subak hande non tigi amadou hajoni haden uddude bangal choftal balli équipe Sénégal hande ko équipe mo ganduda nani dari hay so tay ala défaite wala ko way non way kono min e yiandam barme mo ganda nana defé ha joni ini ronki bendude ni amadou mi anda mbele o don hagille eden pecci dum wala sabo ko ganda ini wayno ini heddora ha joni si eden pecci dum parce que aissata hen no wonde ko mi di haldum do mbi mi alum sisi presque wadi utiliser ko tolni hande wala ko batti chapande jogum jour mo ganduda ko are e ngardi gu hande dubi joyi nana nanga dubi jeegom donc non ha hande ronki danje eki makko tip te eden gandi eki wonta hebata hay cukle tosel tay ko battudo hakkilin way wadde classement on don eki menen chaque match eden jogi classement goddo be ganda jounobe o match be wana kanyum en jowata hande tay kadi wana blessure wana gede covid wana hay hunde mais ko entraîneur ha hande woni ko memba ene manki mojude equipe ko don ndeweten garene ko ganda kanyum ene manki mojude woni tan immigration clandestine wala dangal ganduda rewani lawol dum don non yete de balde dillini Senegal no fewi e ko tare dum wala ko badi dum sabo wana Senegalaje tan jahata ne wadi Gambiaji ne wadi Nigeria nabe ne wadi wodbe be ganduda kono tawde do tan ummoto wiete ko Senegalaje dum don non amudo afirnde de ay o do ka lana ganduda kanyum ne ko ko yuwi e der ndiyam wala mbiyen biya ko motoro hubbi e kongudi Moise Sarr mo ganduda ite ko kolado kubal dum non woni ko ganda hande addi heewbe be ganda mbasi hen pitali mumen be ganduda njiyaka kono ne wa wiyede mbasi pitali mumen e kadi dañbe hen gañandeli kewdi e dañbe hen cumuli dum non Amadou Moussa hawnima be do sukabe ñene fo nani wiye yo jodo kono hadani nana jaha ayi Moise Sarr e der o do mo ganda woni Cheikh Ahmed Tidiane Dieye e der las suuti kongudi wi ko lana mobbe kambe ne ganduda yete ferama e der ndiyam ko yimbe tatotan dadi hen bedandi kanko ko heno jeya dum don Amadou so hulbinani suka be holko watta be do motive hande ha odo bone abe goni hen e stat ko hunde ganda moni fof ina foti namda dum hore mudum e odo sa hande kono min eratomi ko ko wite politique wadi politique mo ganda ko wite politique de sensibilisation eden gandi moni fof hande ina manki famdi goldo lawol ina manki famdi aussi tonto fayato eden ki wiide so tay neddo ronki andu to fay yo rututu ummino kono sukabe hande woni wayno ko piltal mongal nana woni e berde mabbe hakkilaji mabbe jita hay hunde so wana yare tonto donde europe dum non ko wite politique de sensibilisation foti wadede sukabe kono kadi wadde e jinnabe sukabe sabo hande sa ndari e der leedindi e leedel ceri dem de ko non den ko ko wayno Gambi Mauritanie Mali Guineeji ene wayno sayi jomen en jogo pelliti yade hen sahaji ko jinnabe mbattabe motivé c'est-à-dire kanyen ben jeyata jawdeli munen jawdi ndariindi sen bela mbien kolce mala nay wala bey e bali ko nandi hen won hen ko ciudari jeyata ndok sukabe mbi yo nja ndewa e laade wala jewya danle godde de ngandaade hande ina wada sukabe motivé donc so jinnado ma ponnodo hokkude ma hakkille ya reeno goddo lawol wala ya reeno wata mayde wala ya reeno wata gagnaade kon ƴettata jawdi mudum ne yeyna hokkuma ale sago ma wor ko jiida en tout cas ko wona de mayde dum non ale sago wite politique de sensibilisation wade e der de leedel kalde kalde den bele dum do odo felio ina ummodo halaba cer hono umurnodo e di manami e di to dumunaaji dum don non ale sago leedel de gile eta o hayti les eta non ko enen fof eta ko laamu eta aussi ko laamabe donc ale sago on don politique de sensibilisation wade yidde haade hen hunde setan artide hakkilaji yoga e sukabe ganda hande piptaki mayde e laade de piptaki aussi mayde e majde yobe gandu neddo
wana ayelti galle mon wala leedi mon tan adani hande temde neddo nana e dunde Europe Amerique Asie haado e Afrique ina jidi artude ko do mon ina donki sababude ngakende golle sababude tampere haydo bali ngala hay kayetaaji ko ma dong dong ina tampa donc non dum don ala ko jeri hen ko joom liggoto ina yobay laade ko yotinno liggodo fada arsuko mudum wasata Allah daanaaki no nobe kewi wiide kadi Allah uddata dame Aissat ne wayno udda falantere non tigi Amadou Allah uddata damal udda falantere jippina ridoji dum don yete Allah su uddido tan ma woppuda dum don non ma neddo anda dum kono kadi ma neddo Amadou yaaday sago mudum sabo min saha mbiyenmi ko eske beedo sukabe abe njaade sagoli mabbe sabo neddo yete won ko ganduda ada andi ko Allah faw ma dum a fawani horema kono ya won mo ganduda Amadou ko ka tinudo koyde kono so tayi mo ganda so fini jeemani Haydara wana masonga gal wadoyta wana Haydara sona ma wat fere ha dañe yumum temedere wala ko way non jodo e damal galle mbado cotiser ataay ko heddi ko codo dum cigarette ngona hen ngumma don nyalawma wala jeewon ko ganda wala totte don kalis taw ko jigna be teggiti pie wala ko way non totta biyum kalis dum ko wiide biyum ya wartoyo sabo jignaado mo ganda ne yaadi hakkille mum ni yidani wala ma yidan biyum goddum ko ganduda yete ma wi dum jettu o ka de o do kalis nanno yaadum e der laade min ha jonaamdu mi wawa famde wala mi nangay horam wala mi jabani ku jignaabe be ittata ina totta sukaabe mumen yo ndiaa e de don laade ganda nyene fu yimbe ne ni mbaasa hen pittali mumen am ska won hen no wodi won hen ko dum badata Aissata ko yeddi ko ko yeddi wi tan kon ko wono kalden naani ko onon politique de sensibilisation aller sago o wadi kona dum ko kadi aussi eden jogi ñingore fewde e dunde Afrique kale kubal kono kadi particulièrement e do leedi men Sénégal e del ciri den de pourquoi mi den non en ji beedo sukabe hande ko limité témède témède mayobe de do laadi tawi kadi ko yidde jango moñju adan dum en yaade en ji ko ben do ko woni eden ngone 4e journée to bangi kan woni éliminatoire kan Cameroun 2022 hay match goto en jiani jour di en bari ko wite 1 minute de silence e on tout en bari interpellé mo ganda ko Ahmad Ahmad gardido café do sa hande pourquoi be mbaa wadde 1 minute de silence babone be do sukabe be badar hen kadi aussi sensibilisation to bangé banderole en der en manam en der tenen di pourquoi pas aussi e mayo di wadé hen immigration clandestine modjani be sukabe en dento sa yi ndari tonto Angleterre en ji tonto Amérique bien nomi maydo mo ganda ko George Floyd hande Afrique nabe hebi zobe Angleterre en gandi hade match fuddade be tuggoto ko e leedi be kollirto wonde ko ngam rututtedo ngal mo ganda ko barado kono kadi ngam ñindi warango no wardani wadde pourquoi bibbe Afrique nana maye bibbe Afrique mbaa darade ene wayna ene ñingana Afrique nabi ha hakillaaji ndeje ene bayna kadi e ngimmo e ko yutte denal de ganda ko danle gaddude bomar e der maaji de non tigi Afrique naajo kanum ñene fo mette mum hollanta dum ko goddo kono non mette hore mudum asaha fo wayanno wana fittandu yihi wala ko way non dum kam ko jewtinda Afrique sakanone beedo sukabe ganda ko maye hen ko wiete ko temedde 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 ha yete ujunnaaje dum wonno ko min gaddano mo ne robindu jaydeli modon ko hokkude won aadi jango so Allahu lamdo jabibani mon deb Aissata Ndiaye bonum gorko Amadou Moussa an hedono ne bangal camera ko Mansour Sow alias Tiat e wondude Amadou Touré bangal makiyajo amin jarna hen no fewi ko bisbabu.